Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko salminde e juuraade e yaafnaade e winndannde naamndanoomi nde. Waɗi heen fodde baawɗe fof nde fotnoo. Ko innde Allah wiyeteende Aja Haylallun Samhasun, Rabbi habli maalan jazilan bi haqqi Mikail. E holno ñalawmaaji ɗi tonngori ngoni innde Allah, e innde Aljalbu nde no Muhammadu woni e dow muɗum. Ɗum ɗo waɗaama heen. Ngadde mon innde Allah wootere, ene wiyee Waasi'u. Kollu mon Waasi'u o, kañum e Allahu Naasiru ɓotondiri. On sahaa ngaddumi Halim e Latif. Ngaddumi kurus o no woori ni, mbaɗmi heen haalande e kurus he, haa paamon kurus ko yahata. Ko ni ay, ni way, paamon ɗum ay. Kurus nani. Ay, ɗum ɗo woni kurus. Won ɗo ko 100 haa timmi. Itta jaɓe joyi ɗe. 100 nde, so a watti heen ngel ɗo goo, ɗiɗi gonɗi ɗo ɗi, tati, ɗi gonɗi ɗo ɗi, wona joyi. Nde ɗo hoore, mbiya jeegom, ay ɗii ɗo tati, tati ɗii ɗo, ko jeegom wona jeenayi. Ƴetta ɗum ɗo, waɗi 20, ɗiɗi ko 20 woni heen, wona 129. Woni kurus o, mbaɗmi heen, paamu toon kurus o. Ko laɗi soomi heen. Kurus o woni heen ko jaɓe 100. Woni heen ko seedeeji joyi e hoore nde, e ngaari won taton kon. Wadde so a ƴetti joyi ɗi e hoore nde wona jeegom, gaaya tati ɗi, tati e jeegom wona jeenayi, 10 en kon waɗi 10, 12, 20, so renndi, rokkan ma ko 129. Laɗif dari. O laɗif noon naatnu mo noon e haatimeere, mo waɗde heen yeewtere, no oɗon paamira ɗum, kono nde kettoyi, nde naati haa gasi, kettoyiima noon taw mi ndeke fokkiti, kono haala alaa heen. Heddi tan ko ganndal kam, waasata mo Allah yiɗi, jogii haqqilantaagu neɗɗanko haqqille, ko jannguɗo, ko gannduɗo, ma ƴeew tan no mbaɗiranmi ni, ma jogo heen fahamu. Kono kam, yehi haa yettiima on toon. No misal mum hannde, ay ɗo jooni, ay o moy, ay o moy, ay de o yettiima on. Jooni ɗo jooni, ay ɗo, ɗo naateten, ay on nji, on nji, ay ɗum ɗo fof heewi, ɗum ɗo fof en ɓenni ɗum ay. Oɗo ko seeɗa heddi heewa, ay 300, 3000 heddi heen. Ko ɓe naamndi en ɗo ko, ko 300 heddi heen. Oɗo so a fuɗɗa taw hay huunde, ay, nani. On nji ɗum de? On nji, on nji. Oɗo, ɗo tan a yiɗa ɗo. On nji nani. 7157 abonné. Nde on paami, nde kadi waɗi yimɓe 7157 nani heen mofti. Ɗo ay ɗo henne. Ɗo, ɗo, on nji. Ɗo henne, heewaani taw. Ay ɗo, nani, ko naamndaa ko, ay, nani. Ɗum ɗo, ay, ɗum ɗo fuɗɗi heen, ay ɗum. On nji de, on nji ɗo. Ɗo kadi, nani, ko noon toon wiye, yoɓe, yoɓe ko, ko ma ɗeɗe fof, ko naamndaa ko, ma timma ɗum, nde mbatta yoɓeede. Enen noon, YouTube yoɓaani en, Facebook yoɓaani en, Facebook yoɓaani en. Denndaangal ko woni e weeyo yoɓaani, wonaa WhatsApp, wonaa hay gooto maɓɓe. Ɗum noon, so tawii oɗon mbiya yon ngar mballon njinngol, ko enen ndenndata njinngata. So wiyaama 7000 neɗɗo nan ɗo, Tan ɗo tan, ɗo, ɗo. Ɗo tan de, ɗo tan mbimi ɗo. 7000 neɗɗo nan ɗo. Jooni, sen mbaɗi ndani, en njalti, en kuɓɓoyi to e mbaɗen ni, on nji. Ɗo jooni, ko ɗo ngannduta, yettiima on, sabu holli kam yettiima, yettiima weeyo ngo. Ɗo kala jeyaaɗo dental toon, yiya ɗum toon, Dental Diine TV, ma yiɗi ɗum, heddi ɗum ko alaa haala. Alaa haala. Ɓay nani, ngaren ɗo, ɗo. Dental Diine TV, a ngari? Ayi, uddito. Ay nani? Wadde ko ay, omune, omune, kanko woni, kanko woni, kanko woni o. En kaali haa en tampi, kono ay haalani. Omoni? Omoni? Ay nan haala, kono haala ka yaltan boowal. Ko micro o yejjiɗe huɓɓude. Kono nan haala, ay ɗo. Ay. On nji. Nana haala, to woni ɗo ena haala. Ay. Ay ɗo won, ɗo wonno kurus o. Daɗi fof nan ɗon, on nji. Ay ɗi fof, inɗe 99 ɗo, ngonno haalande on ɗo. Kono ko ni Allah ñaawiri, ngarmi haa ɗo, ay. Ay. Ngarmi haa ɗo, on nji. Inde nde nani, Aja Haylalun, ɗon ɗo. Ɗo yo toɓɓere ne aroya yeeso, mo nji toɓɓere nde wona heen, on nji. On nji. Ay, ay toɓɓere ay addoyaama. Ay toɓɓere, ay toɓɓiima heen. Wona Aja Haylalun Samhasun. Ay. O ari haa ɗo, ay ɗum, ay ɗum fof kam, ay, ay. Ɗo holli no naatirte, o addi ɗo waasi o, Halimu o, ɗaɗi fof, ɗum ɗo renndata, wona Rabbi habli maalan jazilan. Haqqi Mikayil, haatimere nde lomba haa timmi. Kono on njeɗaaka maro. Ay, anndi nde timmiti, ay, nde timmi. Anndi ni, nde timmi ɗo, wona on nji. Ɓennumi, kollirimi ɗo henne, no yaltiri e nder mayre. Kollumi, njippimi ɗo, ɗo e ɗo, renndi, woni nde limore nde, woni Aja Haylalun o. Kadi njaami kadi, ngaddami on ɗum ɗo, ay. Rabbi habli o, ngaddumi, mbinndumi haa timmi, kodumi haatimere nde, yolla e nder heen, ay. Yolla e nder heen, ay nani? Nde timmi, on njii. Kadi njokkumi, njaltinam on heen ɗeen geɗe, kollumi no wirdatee ni. Ay, wirdu, ay, wirdu ndu, ay, wirdu ndu. Ay, haa ɗo, woni wirdu ndu. On njii. Ɓenni seeɗa, wirdu ndu ɓenni seeɗa, ay. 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 Ay, wirdu, ay. Ɗum ɗo wirte. Man ko Alfatiha. Ɗo, nayi, Alfatiha, 70. Ya Allahu, mbaɗa ɗiɗi, mbaɗa 80, 70, e 700, 1000. Kadi fof ara, mbaɗa hono noon. Kadi Fatiha o, uddere, mbaɗa ɗiɗi, ayi. Nde fof waɗaama heen, en kaali heen, ayi. Kollumi kadi, nde haatima kadi, ɗo Allahu woni nder ɗo, ayi, ayi. Kollumi on ɗo, daɗi fof yaltirta ɗo, kollumi on oɗo e oɗo, nden laɗif, kollumi on oɗo e o laɗif, oɗo e o laɗif, ayi. Ɗum fof hollonooma heen, kono makko ni Allah ñaawiri, on nji. On nji de, ayi. Kollumi on 60 ɗe, e tati ɗiɗo, e ɗo, nden laɗif. Kollumi on, o e o laɗif, o e o laɗif. Nani? Ngaynumi on, njaami kadi jokkumi golle, ayi. Ɗo mbaynimi on. Ma ko ni Allah ñaawiri, Allah mbawmi heen. Nani? Ama kam mi haalino, waɗi heen yewtende. Wona. Ayi. Nan ɗon yaha. Na njiide, ndeke on paami, ndeke en ngariino heen, jooni en ngarii haa heen, kono ko ni Allah golliri golle mum. Ɗum wonaa enen, en nganndaa ko Allah waɗiri noon, mataw Allah wi yo suuɗe, hoto yalta boowal. Allah wi, hoto yalta boowal. Kala mo Allah hokki heen haqqille, waawi laƴƴaade nder to, ene ƴeewa no mbaɗiren men ni, ene ƴeewa, teskoye mum, wona heen, ene wañjito, gayna. Gasi, nawa, huutoro, yo Allah wallu en, no mbawmi heen, Ko on namdino. Waɗi heen foddam no mbaawmi nde. Mi waɗi haqqilantaagal foddam nde fotno. Haa tan laaɓa ɗon cer, waɗa vidéo, winnda, ene waɗe, ene haale, ene haale haa gasi. Kono ko ni Allah golliri golle muɗum. En njettiima heen. On njaaraama, wassalam. Ko musidɗo mon, giɗo mon sabu Allah, Yaya Ly ko Sénégal. Wassalam.